الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. بندرابي جولبي تدوبي موجبي هرسوبي جامنابي هوربي نجولي جمع ليسان كودي سبك أمي قابل ليلي nduwi ñaagay Allah ñaagi Allah ñaagani julbe ñaagani bibbe ñaagani leñol sagarabe bandirabe non be hôpitaluji be cellani yo ummay do jam ko laabal on jiddo ndey ay boy on jiddo dannade on kakkudo on jabdo biya ya Allah e dido jamaji teddude jaktu julbe hakkil julbe yurmo julbe ndonda julbe fof ndanya baraji julbe fof julbe ko international ala parti innamal mu'minun ikhwa nela ko yimbe fof te nela ga o nelira ko yurmende wama arsalnaka illa kafatan linnas wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin on mo yurmata ko julbe yurmata ke bandirabe sehilabe ceerno Ousmane ko yewtere korkam gonnen yewtan yimbe hala Allah hala al Mustafa sallallahu alaihi wasallam hala foko hala Allah buri pewal fof ko pewal al Mustafa dum non dakke kor wadde dum e yewtude biya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar ali hajere ada arta subhanallah bihamdihi subhanal azim ya alladhina amanu janga falak janga nas nanga horema nanga hunuko ma nyipa girema korka ma salla binda da baraji ma nata aljanna ma bandirabe sehilabe en mbino ceerno Ousmane so korka darima seyɗeneji tongue aljanna uddete jeygol udde I joni non ben ƴettoroɓe non ben jamforoɓe non ben fiyoɓe non I ɓen non hor seyɗeneji men goni seyɗane mabɓe o woni pittali mabɓe bandiraɓe sehilaɓe ey nam fittanduma woni gagnoma takkire ma jamma e ñalawma وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم إن ربي غفور رحيم الله جمهور رب جعفر فتانو مان مين أو إيغوما أو مين كي مين جودم مين غلم مين تورداغلم مين بونيغل مين تشداغلم مين ما باغلم no min o kanyum halki iblis wi kanyum buri adam tagira ko bakkere kanko tagira ko jengol fir'aunu wi lamam qadun wi jawdam min halki naddo bandirabe sehilabe fekke danga bon mala gana bon mala dakka sacc mala dakka fen mala dakka daw yo kay xamuloy puxante ci dakka fen jaruko tawi ka kuɗaɗo min ɓurma huɗede tawi ka bonɗo min ɓurma bonde tawi ka boroɗo min ɓurma borede I ko ɗon mbatta concurrence Allah wi wasari'u ila maghfiratin wa jannatin fo janno ya wat sada fade o fi dhalika falyatanafasil mutanafisun sada wadde kay ɓurde kay min ɓurma teddude min ɓurma moƴƴude min ɓurma heɗo jurum min ɓurma yodde min ɓurma wutte min kono min ɓurma bonde ɓurma huɗede nafata inna lillahi wa inna ilaihi non seyɗane jinno tongama seyɗan ma o tongiɗɗa an tongirimo bandiraɓe sehilaɓe nam seyɗan neɗɗo o sawi a'udhu billahi minash shaitanir rajim o dogata seyɗan jinno o sawi a'udhu billahi minash shaitanir rajim o doga nam shayatin al ins wal jinn yuhyi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura ayani bubaji di ayani gitaruji di ayani fuyetoji do ayani zippuji dabbi ko seyɗan neɗɗo o bandiraɓe se oto tongama no hortakke seyɗani bandiraɓe sehilaɓe yo Allah dandu en e rewde fittanu Allah afara ayta man ittakhadha ilahu hawa woni yimɓe ƴetti ko pittali men ɓe mbaɗɗum Allahji mabɓe woni min yo Allah dandu en min moi wiyata abdul vous moi j'ai wala hawla wala quwwata illa billah ngare ñaagoɗen Allah e yewtere korko yo dandu en o danda ɓesgu min e jeygol bandiraɓe sehilaɓe nam يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين آمنوا شغل آية قد رفتهن يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا غري ندندن بيبي من ندندن بيتالي من e jengol bandiraɓe sehilaɓe malaikaji nan toon eɓe catti onon gandi jengol ko huɓɓirte ko yimɓe e kaaƴe wala hawla wala quwwata illa billah so woni no jeyngol normal tan yoni jeyngol laakara ko capanɗe jeeɗiɗi jeyngol men aduna ko capanɗe jeeɗiɗi feccere usta e jeyngol laakara bandiraɓe sehilaɓe waquduha nnasu walhijara alayha malaikatun ghiladun shidad لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون سو بن جميرا be cellirtako be calatako be madal ko be jamira ndentude dido malaika cattude bandirabe seyran basni wide Allah min tayi la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah rawa al-bukhari yumina aisha radhiyallahu anha o inela sallallahu alayhi wasallam bi son ganduno ko gandumi ko son jiino ko jiimi ko son paamno ko paami ko seeɗa jaloton goyon ha heewa oɗon gandi kala ɗo asaman hakkude peɗeli nayi fof malaika nan ɗon ene sujji bandiraɓe sehilaɓe sa yi neɗɗo jali ko Allah jalnimo sa yi o moosi ko Allah moosnimo ko Allah jalnata ko Allah wayno so welama goyen so welama jalen bandiraɓe gare kulen Allah bandiraɓe sehilaɓe en kanko inna sha nunazzil alayhim min as-sama'i aya fa dhallat a'naqum laha khadi'in so Allah welama o adda kulal emin gonno e janaysi bandiraɓe sehilaɓe tan hendu wutti yimɓe fo hay goto yaha goɗɗo o yimɓe fo dogi goppi mayɗo ha utoji kuɓɓi lampaji ñalawma mawɗo goto wi so Allah hulaka wela mbim baba haali gonga wallahi haali gonga ɗon mayɗo oppa min ha joni mi anda mayɗo holno ubbira bettawa onon janaysi hendu wutte yimɓe wayno volcan ni la ilaha illallah ngare kulen Allah hade hendu arde bandiraɓe sehilaɓe enam وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى كو الله وينر كو الله جلنر كانكو ماينر كانكو وurtende ɓeɗo tagi debbo e gorko ɗum ɗo ko waɗa e toɓɓere waɗa e reedu o waɗa ngel ɗo cukalel malangel o ko malkesaɗo o ko galo o ko basɗo Allah namdoto namdetake o ñawetake bandiraɓe sehilaɓe nam en kaali yimɓe aljanna en kaali jungo nano en kaali ñaamo en kaali natoɓe aljanna hande mbiɗon ko ɓeɗon saliɓe yamirore almustafa cali Allah ɓe naata jeygol ɓe jara e jeygol no ngeloba ɗum ɗuɓa lebbi jeegom yarda tawi ndiyam ni bandiraɓe sehilaɓe wala hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa oɗon ñalawma ko Allah haalin ceerno Ousmane ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود وما نؤخره إلا لأجل معدود يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد ñande on darde ñande dottaɗo ñalawma dottaɗo o ardittako o wattintako ñande fo yimɓe ndindine ɓeɗo ko malaɓe ɓeɗo ko malkisaɓe yo Allah waɗane malaɓe bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah e ɓen toñɓe ceerno Ousmane ɓe mbaɗi shirku ɓe mbaɗi bida ɓe mawnikini la ilaha illallah thumma innakum ayuha الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين ɓeɗo sandolin ɓe jippoto koye zaɓɓum ɗum ɓe ñamata ɗum ɓe jarata bandiraɓe sehilaɓe ɓeto noon moƴƴuɓe ɓe nuzulan min ghafurir rahim Allah jippinande Allah bismoɓe ɓe naata aljanna almustafa bismoɓe malaikaji bismoɓe bandiraɓe sehilaɓe la ilaha muhammadur rasulullah wiya fa sharibuna shurbal him ngeloba ene wonde ñaw ngeloba ba ɗomɗo ngeloba ɗumɗita yara ɗumɗita ha reedu fetta ha ngeloba maya
jom jeyngol en ko ni ɓe jardata e jeygol fasharibuna shurbal him wala hawla wala quwwata illa billah la ilaha illallah hollo wiyete la yusminu wala yughni min juɗum ko dari ñamde jeygol comci maɓɓe ko jeygol paɗe maɓɓe ko jeygol bandiraɓe wallahi gueɗe ɗe wona gajen yimɓe wi ceerno on kalta aljanna on kalta aljanna wallahi min kaala aljanna kaali jeygol kono ko toon faya ko laakara faya sirat nan toon peesir nan toon ko mofta nan toon ko suuɗa nan toon ñande hen gueɗe ɗe peeña on ko ganda nan toon yawma tubala sarair wa badalahum min allahi ma lam yakunu yahtasibun wa badalu sayyi'atu ma kasabu nelaɗo wi kañum woyi nelaɗo jooɗi o wone wayde kanko e aboubacry oumar aɗa wi ya rasulallah ko goya toon so tawi ko goya tan ko ene woyni mi woya so woyani so woynaki mi woykino e nam Uqba ibnu Amir o ya rasulallah holno yimɓe daɗirta o wi woyi bondima o ay galle ma ɗo jooɗo ɗo nangu ɗemgal ma jogiiɗo maayde jogiiɗo siraade jogiiɗo ngaska annda ko gooroɗo gonton annda ko jahi gonton annda ko ngaska jeygol annda ko sardin aljanna ko dugdeteɗa aɗa dugde e ceerno goɗɗan aljanna walla o moƴƴi walla ko porɗo walla o foɗani walla ko waɗi aɗa dugde aɗa yiga e tañum dugɗa dugde iblis jiɗanowɗemo jeygol o iblis thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajid aktharahum shakirin الله إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكون من أصحاب السعير يا أيها الذين لا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين الشيطان وانا قجما وانا يما وانا بيباما شيطان بما نان جينغول لا إله إلا الله شيطان بي الله باتن امبدي بيتالي مامي حبابي حامي هيفا بي نجالت الدين الله بي باتن امبدي بيتالي امبدي جافنو ميافو بندرابي سيدا بينام وإذا أهون أجمعني إلا عبادك منهم المخلصين مامي فونتو مامي جربين الجودي الروبي الكالس الأموجي حبين قب الأول الله صراط مستقيم وقول الله يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان إنه من يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر أنظر يكون فحش وني الشرك وني بندهن e geɗe pankare e ñamde riba e fijirde e takkude rewɓe ko mbaɗani ɗemgal ma cetta ɗemgal ma aɗa ñama tebbuli julde ayuhibbu ahadukum tebbuji julɓe ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhi mayta aɗa ñama tebbuli julɓe aɗa ñama kalis al yatim aɗa jamfo oɗo aɗa wujja oɗo pour ha maha galeyel ha koɗa hen allah ne fotma aljanna bonna aduna ma saabu galeyel saabi o mahi ila une belle voiture omo jogui salon joɗɗo sa hajji jaɓatake sa sakkima jaɓatake nganda e kalisma wallahi la ilaha illa nganda e kalisma bandiraɓe sehilaɓe aduna ko jarani ɗum so neɗɗo woni leeso mayde ne ara hankadi yumma ne jiime makko babiran jiime makko ɗon haydara safaramo falawla ida balagati lhulqum wa antum hina idin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin fa amma in kana min المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين فروح وريحان وجنة نعيم on qarrabin jom yaminen on mayde ari don kadi mayde ari malaika jabom bi hada yawmukum alladhi kuntum tu'adun odo nyalomo podendano o nyalomo yurmedo nyalomo rutade Allah nyalomo yaafede nyalomo suurede yo Allah suur en adno lakara o yaafo en adno lakara nyande danne junne de inam yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin yimfondarno Allah yimbe aljanna Allah yabe yimbe aljanna on gartami rokon bi Allah on dokkatamin a rokki min a dandi min jeengol annani min aljanna wi Allah mi wele on yo Allah wele en aduna illa ka sahababe men dañi kartal welum Allah wi radiyallahu anhu wa radu an al mustafa ali ma welti moy leñal makko yimo wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda اللهم توفنا مسلمين واحينا مسلمين
غير خزايا ولا مفتونين. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا. اللهم اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.